Salamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV, bisimilla moni Rubindu Dia Ndeli moɗon weltare min dañi huccide moon on so oɗo subaka altine hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam. Goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode seren ɓe men jejjita kay lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwa yuppoye Sénégal e aduna fof ha oɗo mboroso wawa hollude en caggal no subaka fof ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonde banum gorko Amadou Moussane bisimilla ma. Mbani mba debbo Pullo mi salminima, mi salmitimama e oɗo altine ene woni jeetati lewru mars. Ɗum ɗon noon ko ñalawma mataw haali hoore mum ko ñalawma rewɓe, kadi mbiɗa sikki bandiraɓe paami e ɓornogal ma ngal ɓurniɗa hannde jongal machallah. Debbo Foutanki, debbo Sénégal najo, debbo africain tigi woni ko mbaɗɗa e oɗo subaka hannde. Ɗum noon ko profite de occasion guila law wiide on ne way no fête moƴƴo malaɗo walla mbiyen bonne fête ɓe ganduɗaɓe en tout cas ko rewɓe aduna o foof tengtinoon e jinnaɓeɓe suddiɓeɓe miñiraɓe rewɓe mawniraɓe rewɓe e kamɓe foof dal jeeyi oɗo ñalawma hannde wadde an e hoorema. En tout cas ko e dow ma ndewnaten on ɗon bonne fête kamɓe manam yettoɓe en ɗon rewɓe tigui ɓe ganduɗa noon e jokli windere nde kala. Kowona ɗum ko salminde bandiraɓeɓe e yettudeɓe kadi e jarnudeɓe gaam ha joni ɗoftade hormade programme uji meɗen e kala subaka. Sikkala ko wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hannde hannde Aissata ene jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko Alhaali Ousmane Sonko gueɗe ɗede ina wayno konguɗi cuutama hen guila e ardiɓe diine, kono kadi e banggue dawrugol hani e pelle ɗe gona laamiyankoje, kono kadi e jorniɓe ɗo leyɗele goɗɗe ɗe foof de e rima nde jaam artata ɗo e leydi men Sénégal. Kona ɗum ene hen ñalawma kalɗen joni ñalawma 8 mars woni ñalawma jeetati lewru mars mo ganduɗa ko cuɓaɗo e nder windere nde ina wayno de tawirtere hen teddugal ko rewɓe e dendangal aduna kala e kuɓal. Noon tigui Diaye nde quotidien udditidama nden ɗon wi ko Alhaali Ousmane Sonko massage pour la paix, manam tan ko yiddi wiide no wayno ɗiɗon ko gudɗi ganduɗaɗi de ko eraɗi bang yo bang yo jaam artu e nder leydi men Sénégal. Aliou Badara Cissé woni médiateur de la république soutien ko gudɗi, kono kadi wondude Aminata Touré gonnoɗɗo e hoore jagorɗo leydi Sénégal, kañumne ene wayno suuti hen ko gudɗi. Kamɓe kala noon ɓe eri ko hoorejo Macky Sall yo kay huccit e ɓesguji leydi Sénégal haalnaɓe beele kay ina wayno jaam duumjiɗen arta e leydi ndi. Kona ɗum ɓeɓe ganduɗa ko waabiɓe e galleji diine mawɗi leydi Sénégal, kono kadi e rewɓe toon to diwan mo Casamance, kañumen kala erima nde jaam duumiɗo artata ɗo e leydi men Sénégal. Kona ɗum ko ɓen kaali naane ɓe ganduɗa ko jorniɓe ɗo leyɗele mumen ɗo e Dakar, kañumen kadi mbaɗi hen konguɗi munen ɓe garti kadi ha joni e onon audition mo ganduɗa ko Ousmane Sonko ko hannde tigui huccidirta e doyen des juges. Kona ɗum koɓe kolliti ma fuɗɗo hannde manifestation ɓe no ganduɗa ko mouvement biyeteɗo MDD ɓenoon kala noon ne wayno kolitima ceppotuggude hannde ha alarba paaɗo. Kona ɗum konguɗe Abdoulaye Wade, kono kadi e ɓiyum Karim Wade kañumen kala ne tawe hen, kono de kamɓe kala ɓe jopi gueɗe ɗe tan ko hoorejo leydi ndi hono Macky Sall. Jeyde le soleil ko addi nden ɗo ne arti e ɗinɗon konguɗi, kono kadi ɓe garti e ɗin ɗon manifestation ngaji limlimtinɗi tawateɗe nder leydi men Sénégal kala e kuɓal. Ɓe kolliti noon o saaha hannde ko erali jaam, kono kadi e deyre ɓuuri hen mantinade won tuma noon ɓe mbi ko nelaɓe feeɓe généraux ji leydi men Sénégal kañumen kala cuuti konguɗi, kono de ɓe kolliti ɓe jewtidi e hoorejo Macky Sall. On ɗon ni hunima wonde ma kay jabtoɓe, tawi ko jabtowol ngol ganduɗa ko mantinigol e fannu o. Kona ɗum ɓe garti ha joni ɓe ganduɗa ko jorniɓe ɗo leyɗele mumen, kono kadi e société civile kañumen kala erima nde jaam artata leydi men Sénégal. Ɓe kolliti ko fawno koye Ousmane Sonko hen gueɗel woni to banggue garde à vue o, kono kadi e trouble à l' ordre public ene wayno foof de ittama. Kanko noon Ousmane Sonko omona e juuɗe oɗo saaha, kono caméraman makko wondude e garde corps makko kala o saaha gaccitama koti e galleji mumen. Jeyde vox populi nden ɗo naarti on ɗon fannu e oɗo subaka hannde ko gudi jaaji ɓe kolliti wonde noon ko piile walla ni mbiyen seppoji kam e gueɗe ɗe ganduɗa kay jiyama leydi men Sénégal. E o saaha noon ɓe garti e médiation woni koyɗe moƴƴe ɓe kay umma e oɗo saaha, kono kadi ɓe jurnitima woni jokkodiral hakkude Ousmane Sonko e pouvoir holtan ko jibini ɗiɗo fitinaji. Kona ɗo ɓe garti e oɗon trouble à l' ordre public kamo ganduɗa fawnomi Ousmane Sonko. Ɓe kollitide ɗum ɗon ittami oɗo saaha, hayni ko wiyete ko garde à vue makko ittama, tawi itti ɗum noon ko procureur de la république. Ɓe kolliti wonde holtan ko jeyi sababu Ousmane Sonko caggal nde ɗum itta waali toon to section de recherche de gendarmerie ɓe garta hen, kono kadi ɓe garti e altine jogorɗo wulde diaw ɗo e leydi men Sénégal. Abdoulaye Wade suuti hen konngoɗi kolliɗo wonde ina wayno hoorejo Macky Sall ne foti ha joni rentade yoga e waajuji ɗi ganduɗa ɗi ko magistrat ji. O jopiɗo noon ko Antoine Félix Abdoulaye
Diom jagodo tambide gir der leydi Senegal kono kare o siftini o mo ganda ko Macky Sall wonde Abdou Diouf yidino o waddemo yoga e dedo gedde ganda nde wonno opposant kono kadi nde wari pouvoir won magistrati mbaji mom walla ben eri mom yo sok Abdou Diouf kono o jabaani tay non ji sababu on don ko yidde jam dumido leydi men Senegal jaynde las nden do nerti e fannoy ko ngudi jaji Alhali Ousmane Sonko yaaji sar be ko litti wonde ko ngudi nelabe ganda be kay ko khalif generoji di ina wayno wodi ko jibini e odo saha e gede Ousmane Sonko e aji sar be ko litti wonde ko Macky Sall odo saha hande usti fawrne ganda de ko bitende nde bitino Ousmane Sonko horebel be ganda kay ha jori ko ganda ko woni hore leddi be bi ko itti hoybini dossier Ousmane Sonko to bangue trouble à l'ordre public dum je sababu non be ko litti ko wite ko garda vie itama e doma ko odo saha hasino tawi be ganda kay ko cameraman makko wondude garde kon mo kala gaccitaame o saha kanko non gardido landa passe fo ko hande tigi o hedete tawi kuccam makko e droit de juge dum je sababu non be bi ina damina mo accite hoto galle makko wite liberté provisoire wala ko wite hono contrôle judiciaire te galas ko jande libération den donerti e document mo ganda o kay ko jojjudo wala mbiyeni ha joni ko kerido wonande mo ganda ko juge Mamadou Seck joginodo on don dossier Alhali Sud Beauté mo Ousmane Sonko e aji sarbe ko litti wonde non ko haltan ko ji sababu o maganda ko Mamadou Seck ne wayno riwti on don dossier be garti e diwru de ganda di ko nibbi e on don maganda kay ko dossier Ousmane Sonko e aji sar be garti e famminde en holtan ne holde wonnobe convoquer wonno kanko maganda ko ndey Khady Ndiaye jom on don salon Sud Beauté fonno wonde ko nyande 10 lewru mars kono tan de be ko litti wonde e gedde kala wa saha mbaylima kono dum ko be garti e revelation maganda ko maître Bamba Cissé avocat Ousmane Sonko kono kadi ko ngudi Abdoulaye Wade arti siftinde hore leddi Macky Sall wonde a fotani hedaade yoga e magistrati sabu kay kany men mbadata koko welma an president non won ko welata president tawi mojjane leddi din ko ngudi non suuti dum ko Abdoulaye Wade ne tawi e hello nay e joyi e de jari witende e libération jaynde futur media l'observateur nden don jaynde arti e jetta lewru mars hitan ujina di no gasse gobe mbitande ko journée des flammes yiddi wiide de ina wayno ko nyalawma lew lewtu jogordo wonde so tay non a itti on don ella ne waro wonde journée de la femme dum non be koliti wonde je won sababu non ko situation me ganda gonado hasino tawi procureur no wayno itti e ko yuti ko e on don garda vi Ousmane Sonko kono kadi accide garde corps makko wondude e cameraman on don gardir landa paste fo e on tuma non erali be ganda ko ha joni ardibe dina leydi Senegal ina tawe hen dum don je sababu non ha gedde kala ngusti o do sahabe bi ene gasa non hasino tawi gedde ma jibe o do nyalawma hande kono kadi be garti andin den jawbe ene wayno jibe no feewi ko kawo mawdo woni ton e on don nokku dum je sababu non be janyi hen no feewi goddum ko tawete e den de do jaynde ko resilience contre le covid 19 non ko liddo wonde won rewbe ganda be kay ko daribe lang tay kanyum en gadi wonde ha joni yimbe darnibe den non hare ini hen karjatu Diallo Mbaye wondude e professeur Louis Fortes wondude docteur Khady Fall Fay kambe kal non be kolitti wonde ko rewbe daribe lang ngam habade ko yuti odon boros covid 19 fof non ko ngam rutude be teddungal e odon nyalawma jetata lewru mars jaynde enquête koloski nden don ne ari e ko yuti odon nyalawma mo ganda ko jetata lewru mars nyalawma ganda o kay ko ginnirado nyalawma hakki wala fodde rewbe winderende be kolitti wonde non be garti e be rewbe uji hono ha joni mbiyen yejjitabe odo jetata lewru mars be kolitti wonde ko be da rewbe ganda kay ha joni ko dawobe ina jobe kala lewru e be ganda ko heddibe galleddi ina liggono besngudi kono kadi israabe hani e wobbe be kolitti ci wonde non odo debbo ganda ko Peter Aissatou Diallo gartude ko yuti e fanno tay ko debbo keddido e galle tawi jeewon sababu non ko esi ko debbo tigi am ganda ko Peter Mer Ndjay kanyum ne arti hen tawi de ko ko yerondira e be ganda kay ko be rendi gorko woni nawli ken be ganda ina liggo ina jobe kala sa tawi kanko non o hebata hen hay mbudu e on tuma non gedde ina wayno e yimbe hewbe garti hen ko wayno oustaz Aliou Sall ko liddo wonde yen pam khalis hono jom galle desdo rew mudum ne wayno jeedum di ha joni ko ben don dido kala wala ben don ni nayo no wiri hono couple kanyum kala rendi den non ko prejin ko ngudi jaji ngam famminde yimbe be hol tan no foti wurdede hakkunde debbo e hakkunde gorko e wore rew mudum e tawe hello joyi ha sappo didi ne jandi witende enquête jande sa choftal balli uddata dama kono tigi hono no kala subaka den non jande arti Edouard Mendy ki hono gardien de but kip ngendi jule di Senegal peto hande tontuno ko bitelo Chelsea ene wayno non ko sappo didi match mo gardi tawi de o wadani encaissé but be ko litti wonde non Edouard Mendy de on don bangi ko lamdo to bangi ko wite ko hono roi de clean sheet yidde wide de e der temedide sappo tay ko gardi
gardien du but gonde windere nde ko kan goto hebi wadde dum odo saha mo kalaten kona dum ina tawe hen ko yoti ko e tonto Angleterre Manchester United kanyum darni e Manchester City ko hanki wonno Liverpool ina joki tampere mudum woni folede e tonto galli mum kona dum ko be quality shock modo hande ne fada hakunde Chelsea Everton dum don non ko hari ngam ko wite ko hono big four dum non ko hande kiri wonata tonto dola Angleterre aysat ne wayno ko dum do wonno ko tongunde ne kelle gadane odo subaka non tigi jande sata uddi damale ko burno tentude jaynde li emin chobonino mon hande subaka adum non udditan ko e bore wande Amadou Moussa no biruda e udditirde hande robindu jaynde li meden woni ko jetati lewru mars woni nyalawmo ganduda a jetta ko teddinira kala debbo kala do woni e der windere nde adum don non Amadou rewbe Senegal keddaki hen ciagal hay lawur gotol ina jewtindano non ko wayno yete reunioje ko way non ene dañanno pelle kewde ene darotono kono non ko tagi ko wayni natti wawde dañde woni rawane woni hikka ene jeya hen ko ganda woni odo rafi covid 19 yo Allah duncanen yo Allah itanen dum do dum non Amadou Moussa do joni ene anda do wurongo tolni do do ina anda do ganduda yete role debbo nani don kono kadi darnde debbo nani don dum don min jewtit hen no feewi hande ko jeya kadi e ko ganda woni situation ji leydi ndi e odo saha mo tolni den hade dum non Amadou ko teddinde rewbe sabo debbo hande woni yumma debbo woni debbo galle ko debbo woni mo ganduda yete so galle moji ko debbo fewndi kono so galle boni ko debbo boni dum non sabi debbo woni fof debbo woni société Amadou debbo woni aduna koy din kongudi totte suma ko non tigi ko adi fof no biyani Aissata ko rutude on teddungal ani ano dareydo ado huccite windere nde to bangi Pindi TV on don fannu haysino tawi en ji rewbe ganda ko galle o mbadi hen yewtere yanje kono to bangi plateau mere honore bi de titre enen eden jogi ko podden halde e fanno dum don non di don kongudi kala e gal don teddungal gal teddinmaami e subake de gal teddungal kadi wanjoto e rewbe windere nde yiddi wid non ko rewbe daribe no bidani debbo en jere tuteddungal Aissata ko adi fof sabu ko kambe jibini en ko kambe kadi aussi ha joni hono keddoto e galle di kala saha sabu en biye kalto jida gorko mo ganda ko darido lang gorko mo ganda ko jebe tere wada daror gal sa ndari tagal makko wala les makko do ma tawdo debbo mo ganda o kay ko kanyum eno wayno woni sara makko wadde firti ko so tawi neddo o jibinama e juude debbo kono kadi so kalko wadata e manam e gurnam makko to bangi golle e to bangi gede kala de miijida dum don ne wayno ko debbo kadi dustam hen woni cuddido makko wala suddibe makko be wadde ngal don teddugal ngal ganduda en baawa wasde rettude rewbe windere nde kala e kubal ummorade non wala bien tuggude yumirabe hayeti suddibe no mbino mi nani bandirabe rewbe minirabe momirabe hani e ko nandi hen wadde teddugal ngal ko hunde fonde wonde sabu ko kambe woni societe no mbidani kambe hande chaabi kalko woni aduno dum non ko dum tarikh modo ko en famni sabu kala mo jida hande ne dari soir ka gorko soir ka debbo ne wayne jibin mako debbo joomu sawa ko reedu debbo ko tolni e lebbi e jeenay dum don eden bay wi tan ko teddugal ngal ganda ngal ko nyaraama modo mo ganda eden jogi fartangi eden jogi kadi hatane cioftal wawru tudde rewbe ganda ko re ko manam ko rew winder de kale kubal non tigi Amadou sabu hande rewbe ina ganda gummoto ko law kono kadi be kira lelade ene jeya hen rewbe hande ummotobe gila subhanallahu ndawo ligoyo jilo ko ganda kanyum addata e der galleji di ne hewi hande galleji ganduda ko rewbe jogi dum ko rewbe pawi dum e dew balabe mumen Amadou Moussa do saha eden tolne situation mo ganda leydi ndi ko dilli e odo saha hol ko woni hen darnde rewbe adindi Amadou hayso rewbe be hayso tayi be jaltani dew be kali be mbi deni wala do ko ni watte wala ko yo jam artu abene der galleji Amadou Moussa be kala sabu ko bidbe mobbe hande njahata woni bangal soldetebe woni bangal to ganduda yete woni gardido leydi meden sabo ko jom sudu mako wondi dum don fof woni ko ganduda yete hande ko rewbe ngoni ciagal worbe be ene kala no dumen ene totta dumen ko ganda woni mijoji mumen sabu mijo debbo Amadou wawa wasde e gorko sabo
wiyete saha fof debbo adandi kañum hagille mudum ina luggidi ne way miijade ko ganduda yete arani taw rentinma ne way miijade ko ganduda yete yettima wiima yete sa rewi do ko do njaltirta dum non sabi dum ko hagille mo ganduda Allah wadi dum e debbo wadi ko dum tagi wiyede so debbo yidi bonnude tan moƴƴani yo debbo won tan pewndo wa saha fof o do saha non Amadou ko saha mo ganduda leydi ndi ina sohli jam ko saha mo ganduda leydi ndi ina dilli dum don non darnde rewbe be e der leydi meden sabo debbo boyi dande darnde tinde je sa jewi ha do Casamance do rewbe be hande kambe fu ko be daribe e be mbadi gomu mabbe ngam habade jam artaton ko way non ne ina dañi do e der Dakar ina dañi to woni fof ngam jam wawa artude en o do saha mo ganduda eden cohli dum am ko non tigi no bidani nen kayinaami biden ko debbo woni societe kañum woni fof eden dokki yeru so tawi na seppoji jiaddi e der leydi ndi fof wayno seppoji Casamance di ni ha tawi rewbe Casamance en tout cas biden rewbe Ziguinchor pour wadde préciser mbir sikki fitinaaji mbatta kono kadi piageuji mbatta e ko witi ha joni wargoji ke mbatta ken sabo eden gandi debbo ko jom jurum kono kadi gorko kamne en yurmo debbo parce que wawa yidi der rewben ara bedda e monen ko wite ko lacrimogène hen sahaaji piande ko wite bal en caoutchouc ha manam ha goddum wona hen sabo ben don wona rewbe wertotobe kaaji wona rewbe helobe magasinaji wona rewbe bonnobe otoji wona duppobe dum sabo sa ndari se podi c'est vrai en wadi rewbe dum don en baadum yeddude kon non sa ndari 90% fof ko worbe donc sino 90% wonno ko rewbe damini seppo go go waytani en sabo rewbe no bimni ko jogibe jurum on dum tagi non darnde rewbe ina sohla e fitnaaji baadi ni hen to bangi konguri mabbe jewte e to bangi ha joni tellade be beddaadi hollirde wonde ko jammin jidi sabo ko minen jibini din soldaji minen jibini horeje leedi ndi minen jibini opposant Ousmane Sonko minen jibini sukaabe jogibe hande mettebe minen jibini e wontumo kambe ganda ko huccitbe mabbe abe gandi deja haysa huccitande yuma direct wala huccitande bane debbo kam ara huccite e yumum neddo janano ara huccite usse banum debbo hono on neddo janano e wontumo non ma jurum wad so jurum wadi wona bendo rewbe message mabbe bo benni e wontumo jam hebo darnde debbo e ko wayni e mbaadi huddindi dum don ko dum woni ko sohla e o saha tenki e fitnaa di ganda di hande inana kebe leedi men Senegal dum don e sen biiden kaldo ne heewi ko wayno rewbe der ko wayno ganda ko adin cité jata ko wayno rewbe ganda kadi men jibin hande wali yaabe der leedi men Senegal fof ne kiwi ko rewbe andirnobe tigi eraade jam yo artender leedi Senegal wadde darnde mabbe Aissata wayne sohla no feewi non tigi darnde mabbe ina sohla no feewi te darnde mabbe Amadou Moussa mbedi sikki tan ma yiye no feewi e ko ganda nani kewite ina nyaaga yo taw ma hata hande ko ganduda yete woni jam ruttito jam arta ha yimbe fo mbawa ruttade galleji mumen Amadou ko wiyete tan bone piltat sabu a ƴewat odo probleme mo ganduda ni way wiyede ni ne wawno wonde probleme famdudo hande saabi ha sa yalte taliji Dakar di a yiyata Haydara yimbe kulti dawde yimbe kulti liggoyade e ko way non fof dum bulo fo non addi dum ko yete wasde jam dum non yo Allah artira den jam Amadou Moussa sabo ko jam buri fof ko wana jam fo Amadou hay goto yida dum ko non tagi ko jam buri samba e dembo buri hammadi hoori mum so jam ala ne wayna jama julta kay sat non tigi rewbe fo ruttade teddinde rewbe fof rewbe Senegal rewbe aduna fof be ganduda yete hande kambe dare der galleji mobbe ka so so woni rewbe finobe ne ndawa wala heddotobe e der galleji dini gon kambe jogi bottaje kambe jogi kirade kambe jogi sukabe be surtout non be don sabo ben ko tampube hande jogade cukolel ne musi toppitade ne musi ya deftu ya wuppu ya lawju ya toppito fof be don rewbe fo hande ene ndutte teddungale o do ñalawma ganda woni ñalawma 8 mars ko bani monde Baysata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussane heedano ene bangal camera o ko Mansour Sow alias Tiaté wondude Amadou Touré.